Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké o ɓuri lollirde ko Serigne Fallou Mbacké kanko woni khalifa ɗimmo mo Serigne Touba Mbacké. Kanko Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké o yi aduna ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru juin 1888 toon to wuro ene wiye Darou Salam. Jinnaɗo makko debbo ene wiye Sokhna Awa Bousso. Kanko Serigne Fallou Mbacké o fuɗɗi jangde makko Alqouranil Karim koto Serigne Ndam Abdourahmane Lo. Caggal nde o jangi ɗon ha o reeni Alqouranil Karim o jokkoyi jangde makko sariya toon to kaw makko biyeteɗo Mamor Diara Mbacké. Caggal muɗum o yaadi e jinnaɗo makko gorko kam e mawni ko biyeteɗo Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké toon to leydi Mauritanie ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas e jeetati woni 1928 o dañi fartange yaade toon to Makkatal Mukarram ngam timmitinde woturu e calɗi joyyi e diina l'islam. Serigne Fallou Mbacké woni khalife général des Mourides ko ñande sappo e tati lewru juillet 1945 ɗum ko caggal duttugol e jomuɗum Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké gonnoɗo khalifa gadiɗo e ɓesgu Serigne Touba. Wondemo gongiyanke ko noon kadi e jogademo gandal kani e jogademo jokkodiral kanko Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké o dañi fattange e timmitinde ɗen ɗon golle ɗe fuɗɗino o mo ganduɗa kam woni Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké soko jokkidde kanɗon juma ka Touba. Kanko Serigne Fallou Mbacké o tawtorama gudditgol kanɗon juma wonno ko ñande jeeɗiɗi lewru juin 1963. Serigne Fallou Mbacké jokkodiral muɗum e galleji diine ɗi hani e ɗum addi cehilagal hakkude makko e o mo ganduɗa kam woni gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal hay sinni woni ɓe jiida diine on woni Léopold Sédar Senghor. Serigne Fallou Mbacké o rutti e jomuɗum ko ñande jeegom lewru août 1968 o acci caggal makko dono. Min ñi ko biyeteɗo Serigne Abdoulahad Mbacké ko kam lomti e jappere nde. Kanko Serigne Fallou Mbacké omo jiya e ɓen yamirɓe almuɓe ɓe nde mbattata arde toon to Touba ngam mawninde on ɗon maggal mo Touba. Serigne Fallou Mbacké wondemo e jabanede duwaw yehino ni ha almuɓe ɓe mbatti noddirdemo Serigne Fallou Mbacké borom na am mo am.